on calminama yeeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV sukay mawɗo debbo e gorko wonɓe nder leydi ha caggal leydi min jarnima on min jetton juuɗe fuɗɗima laaɗo haaɗi gilli mon e leñol mon e ɗemgal mon gilli mon e diine mon e yidde ayaw mon min jetti on min jarnima on sukay mawɗo debbo e gorko yewtere men aadode koɗo galle hewde bismade saya kala teragal e nder tedɗo leydi ndi ha tengte jeeyaɓe leñol meɗen hande noon en dañi koɗo mawɗo koɗo tedduɗo koɗo mo Allah mawnini biyeteɗo Kalidou Kane inde mum wowti nadde e noppi mon gila e banggue ndema aw gaynaka faggudu ha e darogol hande kanko ay ɗo fotti e ñalawma mo ganduɗa ko ñalawma baɗɗo fayida no feewi noon e mbimo bisimilla makko ko gollidiɗo Abdoulaye Daouda Diallo jaadiɗo mum cirladiɗo mum ɓoyɗo e muɗum gila puɗɗodi ha joni ene jaada ko wona ɗum ko yettude dendagal ɓiɓɓe Sénégal naaɓe e oɗo dialogue national noddaɗo mo président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye noddi omo ganduɗa ko premier ministre mbiyen ko nooti ko ɓuuri hewde e ko notaki ko en goɗɗota yewtere nde eɗen jaada hen e ɓimen Mohamed Ndim analyste ko fati politique Mohamed bisimilla calminama bismiɗa koɗo mi salmitima Bababou mi salmini dendagal yeɓiyankoɓe Ayaw yeɓirde Pindi TV kamɓe kala e kuuɓal en calminiɓe en juuri mabɓe en beltini mabɓe kadi hawridde mabɓe ɗo e nde ɗo tufde nde ganduɗa ko nde Fattam Lamire en dañi weltare jaɓɓade ɗo no mbiɗuɗa ni monsieur Kalidou Kane goto e ɓe ganduɗa ko sirlediɓe ɓattiɓe omo ganduɗa ko ADD Abdoulaye Daouda Diallo en dañi weltare yiidemo ɗo ne kadi en calminto tulde dimat kala e kuuɓal mawɗo Abou bisimilla jam noon ceerno Kalidou bisimilla calmina yeeɓiyankoɓe assalamu aleykum wandiraɓe yeeɓiyankoɓe télé Pindi TV télé fulɓe Abou mo salminima directeur général mo salmini miñam walla baɗam Mohamed Ndim ko weltare mawde vraiment hande ardomi ɗo e surtout hawride e mon e yewtidde e mon e gandanɗa ko hoorema ko fate e surtout dialogue national noddaɗo o ko weltare mawde kadi télé Pindi TV ko télé mo gandanɗa hoorema keɗaɗo so welami dans le monde entier que sen mbela mbiyami ko ɗum télé international donc eɗen ñaago tan Allah mo haydara tehani o télé Pindi TV tawno ko nafoore aduna o Allah ñimno ɗum kadi sembina ɗum kadi sembin gandanɗaɓe hoorema kañum jogui Pindi TV a jarama noon mbiɗen kalten koye yewtere gendire Mohamed Ndim ko ɓoyani ko en kaali hen haalaji kewɗi e leela communication wonde yo yimɓe nooti walla mbasa notoyade ñalawma o darima holko ɓeyta hen hade ɓe yettade koɗo o e kamɓe banggue moɓe keedi o holko ɓe coomi hen eyyi mawɗo Abou hande ñalawma o ko ñalawma ganduɗa ko mbiyata ko c'est spécial wonande yewtere gendiri nde ganduɗa hande ne ardi ɗum horejo leydi Bassirou Diomaye hankkadi eɗen mbawi yiide ne wayno ɗum tafama e agenda wonande leydi Sénégal ñande nogas e jeetati lewru mai kala yimɓeɓe jooɗo mbaɗa yewtere gendiri artude ko yettuno ko e ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni jaggue laamu ngu tan mbiɓe hande leydi ndi beele mbawa yewtidde ɓen ɓe ganduɗa ko kañumen goni jaggue leydi ndi sen mbi jaggue leydi noon ko dilloɓe to banggue dawrugol politique ɓen ɓe ganduɗa ko société civile ɓen ɓe ganduɗa ko patronat en ɓen ɓe ganduɗa ko dilloɓe e jangde cellal etc ngol ɓe cuuɓi koko yiyete ko systéme politique o ko hunde fonde yewtede sibo eɗen gandi ɓeɗo guile ɓe gaari wonande laamu horejo leydi Bassirou Diomaye kam e premier ministre Ousmane Sonko e ko way noon woodi ko heewi ko ganduɗa en jiiɗum ngurtu kewɗo en jiiɗum kono kadi wonko ɓennuno ko foti ko haalede ganduɗa yimɓe ne poti ɗum haalde ene jojji kadi beele ɗum ɗo yimɓe pota joɗade mbawa sappitade ɗum ƴeewa beele ɗum ɗon kadi wawa hankadi taɓitinede tawi yimɓeɓe andi enen Afrique ko ɗum woni ko mbiyeten ko so tawi ko en ƴeewi hitande nde lebbi sappo e ɗiɗi ɗi foof kala nde yimɓe jooɗi
en gamti yewtude dawi ko jewte ko yettuno ko e dawrugol beele yimɓe jooɗoto mawɗo Abou ɗo yewtere kalen to banggue faggudu kalen ko yete ko intelligence artificielle kalen to banggue wonande ndema holno ɓamtirten ndema men e ko way noon kono so tawi ha joni en jooɗoto waɗe yewtere gendire artude tawi koye bundi dawrugol Sénégal firti wadde won ndema ka ganduɗa ko purgeni keewi ko acca caggal ɗum wawa yewtede ko way noon surtout noon hande nde ɗo hitande gonɗen yimɓe ne poti haalde ne poti yewtude e joljole ɗe ganduɗa ko hewuji keewi to banggue wonande diwrugal dawrugol Sénégal hakkude ngurtu laamu ngu e opposition e caɗele ɗe ganduɗa ko ɓennuɗe nangle kewɗe caɗele to banggue systéme politique o to banggue statut du chef de l'état ko wayno financement des partis politiques l'inflation des partis wonande partiji kewɗi beele ko jugnede kon ha e nangue kewɗe ɗe eko way noon wadde ne moƴƴi so tawi laamu ngu ari kañumne jaɓɓal ngal Macky Sall yaɓɓuno yiide wonande oɗo ñalawma mi accat mum mbawen noddude kamɓe kala mbawen yewtidde ko ɗum hunde moƴƴere joni noon so tawi wonande yewtere nde noddama noɓe mbiyatano ni min ko jallami toujours mbiyami ko aduna ne hawni hanki noddannoɓe ɓe ko kañumen cali hande yinoɓe hanki ko deal garani ɓe ko kañumen noddi hande wadde noon mboɗo sikki noddade nde noddude ko hunde hande kono notade nde kadi ko ɗum hunde hande an mo ganduɗa hande aɗana woya ndimaguma fooɗama caɗele ɗe guurota eko way noon wadde nde ɗon noddago so tawi ngo waɗi ka poɗɗo notade beele kala ko musma ko caɗele ɗe jiiɗa nde ko ganduɗa ɗum ɗo so tawi ɗum ɓuccama e ɗum wawi wattede nde no andi yewtere nde komi mbiyata ko ɗum illustration tan kono liggey poɗɗo liggey ɗo ɗum koto banggue commission ji ɗi wadde arde nde kala miijoma so tawi a nawa ɗum to commission ji ko ɗum hunde hande wonde mawɗo Abou yimɓeɓe ngala noto goto fof haala koko musata ɗum e caɗele mum e caɗele manquement ji ɗi yi e leydi ndi surtout to banggue mbiɗen ko systéme politique jomum haala beele ɗum sinetake kono kam ma ande a waɗino fodde ma kono wasi notade nde woni ko mbiyam ko tan de so tawi en dendi ko poɗɗen haaldude so tawi arani janggo e jaam so tawi goto fof ƴetti gueɗal mum a ɗawama a suusa woyrude ɗum hay goto mi haala ɗo a jarama fulɗo ne mbiya so bawɗi piiti koko piino piyata ko gonga kono mawɗo goto meeɗi wiide mbaggu fof e saaha mum mbir fof e leewal mum jontaɗo fof e mbawka mum Macky Sall président Macky Sall wanno ɗum ɓeeɗo ngal jokki hen Kalidou Kane an ka neɗɗo ɓattiɗo Abdoulaye Daouda Diallo woni noon nde wiya APR ma yahata Aissata Tall Sall wi yahani heddiɓe jeeyi ko ɓurno hewde Benno Bokk Yakar yeehi nde wiya Abdoulaye Daouda heeɓi invitation nde ne wiya ko gonga walla wona gonga en keɗima ko haali toon e wiidemo o bismama mawlidi bismama mo ko teddugal o yeehi o yahani inde parti an holiyande moon hen onon wonɓe makko ɓe beele oɗon jaade makko e yaadu ndu walla on jaadani makko e yaadu ndu haade men naade toɓɓe goɗɗe ɗe eyyi mawɗo Abou a jarama question ma o ko gonga sa wi mbiɗen Abdoulaye mbiɗen président Abdoulaye Daoud sa wadde neɗɗo kam sappo e ɗiɗi aɗa woni chef de cabinet mum kalɗo rewi ko onon jeeɗat foti ɗum andude bon minne mi mbeɗa yaade e yoya o notti o e aussi ɓe jahani ɓe kadi il faut jaɓne pour jahani leydi ndi tonniɗo hande eɗen gandi wawi ittude caɗele gonɗen tant que yewtere de passage en jetti président Macky Sall mbaɗ initié oɗo journée 28 mai monsieur Mohamed Ndim haali kamɓe ne ɓe gari eɓe ndewi e sawawuji président Macky Sall ɗum c'est bon kalde depuis même temps de Abdou Diouf en kalde leydi ndewin dalɗe seeɗa dialogue waɗete kono dialogue kam mbaɗaɗo e agenda de l' état ɗum c'est la première fois ko Macky Sall waɗi ɗum yewtere kañum addata nandiral yimɓe jewta nandirta wadde yewtere nde min de politique chaise vide kam vraiment parti fof noon jogui idéologie mum quand même sabu ɓeɗo wonnoɓe ɗo hande wonɓe ɗo hande nde ɓe gondi opposition sooɓe noddama ɓe garta eɓe meeɗa jabde bon donc hande ɓe gandanɗaɓe hoore makko kañumen hande eɓe lomti ɓen aussi so beelam en jogui droit wiide jahani taw wona même joftoru
non taw peut-être jeyani ken pusɗo men ha jaa e mbad assisté oɗo assise Ablaye Daoud noon yaadu mum ndu min je suis en phase min mbeɗo hen d'accord pourquoi parce que Ablaye Daoud carte mum waɗa hen que ancien président conseil économique social et environnemental ancien ministre de l'intérieur eyyi o waɗi duuɓi 5 au ministère de l'intérieur donc o waɗi organisé aussi les dialogues o ɓen comment ça fonctionne et nder aussi discours makko o haali o wi o ardande wadde représenté un parti politique o ari ɗo en tant que invité en tant que ancien président conseil économique social et environnemental en tant que aussi ancien ministre de l'intérieur pour ar noon yimɓe edima suudu fof wimare hen jaalal Ablaye aussi que c'est un homme d'état c'est un diplomate aussi que so yahano ɗum sofanno ɗum waɗi haal makko enen fof en keeɗima il a fait un excellent discours mo gandanɗa hoorema so tawi ko faamoɓe ma paam qu'est-ce qui se passe réellement Ablaye n'a pas de problème avec APR non Ablaye haɓani APR Ablaye haɓani président Macky Sall saabu so wonde interprétation yimɓe mbaɗa tawi ɗum wonno o wonani wayata saabu hande minen fof somin juuɗima APR que Ablaye Daoud juuɗina men toon wadde hande somin gone panel secrétariat exécutif national APR c'est parce que Ablaye en nder donc haal kane heewi Ablaye comme no mbirim nane yaari en tant que ancien président conseil économique social ancien ministre de l'intérieur adda hen gandal mum adda hen miijo mum ouverture o so paari o heewi lawol makko jim ko ɓeetta ko haali ko beele ala wiyoɓe ɗum no wawi addude kadi hakkude makko e président Macky Sall walla beele wona ko laawol Allah waɗa sutura ha gartangal wawa wodde sababu nde hewɓe en kaali ɗo e kuccam ko heewi en kaalino hen wonde Abdoulaye Daoud Diallo wona sa APR kono o lomtinaka landa o waɗaka tête de liste national ha yimɓe ne mbiya haydaka Abdoulaye Sow hen wonde ɓi Daoud huudi mo ganduɗa bamum ne jeeya iɗe ɗo nawde bokkinaɓe diwan o Dakar so tawi lappol waɗama o jaaka hen ɗum ɗo haalama an holno yirta ɗum eyyi minde darde Ablaye Mawdabou siftinimi tan ko la conférence de Bandouk en 1955 nde 2 blocs waɗi hakkude dolaji dentuɗi e URSS ko wayno omo ganduɗa ko Gamal Abdoul Nasser e omo ganduɗa ko Diahoral Nehru mo Inde e Juin El Lay mo Chine e leyɗele Afrique kamɓe kala ɓe keedi banggue ɓe mbi minen komin rentuɓe hay goto min gondani kala leydi addude jaam emin gonda e ma e teddungal hay goto min ndendani min ko toon jiimi darde Ablaye ɗum ɗo ɗum yiya ko ɗum dialogue national ko yewtere gendire foof no monsieur Kalidou Kane yini ko ɗum winda hen ko ancien président conseil économique social et environnemental kono ko gonnoɗo ministre de l'intérieur mo ganduɗa ɗo wino gueɗe bandani jewte ɗeɗo wadde ko neɗɗo ganduɗo ɗum no feewi ko neɗɗo mo ganduɗa ma wallit ɓe ganduɗa e miijoji to banggue ndewen ɗo son mbaɗi ni ma moƴƴu koko mbiyami ko tan toujours mbaɗani mi haalin ɗum ɗo mi halti ɗum ɗo mbimi kala bawɗo hen wonde yewtere nde ka poddu ɗum notade nde tawno aduna kala ko jiiɗa caɗele fof taweteɗe e aduna wawata ɗum saftude tan ko jooɗade yimɓe jooɗo jewta gueruji ɓurɗi hande mawnude e aduna ala ko wawi ñippude ɗum wona kuure condi wona haydara wona bomboje wona haydara ko ɗum yewtere eɗen mbawi ƴettude exemple uji yeruji kewɗi hande e joljole aduna ko wayno hakkude Ukraine Russie ko wayno hakkude ɓen ɓe ganduɗa ko toon to Palestine e ɓen ɓe ganduɗa ko Israël koye yewtere tan wawi ñippude ɗum ɗo ni hande so tawi en kaala en jooɗi meɗen jewta to banggue crise politique ɗo e Sénégal hay so tawi to banggue jiyanɗe certuɗe hakkude ni au sommet de l'état ɓe mbi en ngala crise politique ala joyiɗen ko crise économie ɗum ɗo kala ko hunde fonde yewtede nangumi noon yaade waɗa représenté o ko gonga no kanko Ablaye yini min mi arani ɗo e inde parti ɗum ne kadi ko ɗoftade parti mo gonɗa o yimɓe fof ene gandi gilli taɓɓiɗɗi cehilagal hakkude Ablaye Daoud Diallo e Macky Sall goto e kala waɗata ko goɗɗo tinani walla goɗɗo foof waɗata ko yadani e goɗɗo o kono min mboɗa nanggui yaade notade nde en tant que ɓiɗɗo Sénégal najo kono en tant que un commis de l'état mo ganduɗa ko waɗete ko
an aɗa jogui hen gandal no feewi ardema mais maɗum won apaisement hande gargol Ablaye Daouda Diallo toon to dialogue national beele janggo e jaam toujours mi haala ɗum wiya beele ɓe jogorani wadde no Mali waɗi ni de temedde tati ko fayi parti waɗama réduire ha arti e parti ji 5 ɓen salinoɓe notade ɓe parti ji mumen ngala hen hande yimɓe jii bojji mumen ene mbiya ni ma jaa lawol gueɗe ɗe ƴewte e ko way noon beele janggo e jaam so woodi ko jogori waɗede mais Ablaye Daouda yimɓe fof ne gandi ko jaggal tingal e APR ɗum ɗon tan ne wawi wonde sababu janggo e jaam ma won décision ji poɗɗi ƴettede Ablaye Daouda nan ɗo min goppi sababude teddugal donc yaade nde mboɗo sikki ko ɗum hunde fonde wonde ko ɗum hunde hande kadi wonde en tant que mo ganduɗa ko ɓiɗɗo Sénégal najo en tant que un commis de l'état min mboɗo yaadi e jagol Ablaye Daouda Diallo ɗum ne kadi ma ɗum won apaisement mawɗo ko haala e ko haalaka hakkude laamu nguɗo yimɓe fof ne gandi gurtu mum e nder APR hayso tawi Ablaye arani e inde APR kono noon ma won ko ɗum jibini to banggue climat d'apaisement hakkude laamu ngu e ɓen ɓe ganduɗa ko tooke min ɗum kam min mboɗo nangui ɗum hayso tawi noon ɗum haalaka kam a jarama ceerno Kalidou gartanmi koye hande o beele e nder yimɓe ɓuuɓe ɓattade on ala hen wiiɓe minen min jaadani yo Ablaye notoyo walla so notima wonko jogoy wadde e beele janggo a woni Ablaye ko heddade tan e Benno Bokk Yakar so ardi on so ardaki so hokkama gueɗal so hokkaka gueɗal walla janggo ina anni fewde lawol mum ta so rudande mawɗo leydi ndi so meɗo wiide to banggue lomtugal l'an 2003 wonno ƴeewe Kuccam Pili TV Amadou Moussa an invinomi hen mbimi sinno ko président Macky Sall goto lomtinta neɗɗo lomtinta komo hooli mbawɗo suurde ɗum suran ɗum yeeso mum caggal muɗum kono hade ko yimɓe hewɓe ne wawi wasde wonde hande o beele cikkuɗa ɗum addata caɗele ko senno Ablaye Daouda Diallo ko yaade mum ko wiide o fotano yaade walla ala hokkanmo doole hande to banggue politique bon a jarama bon aɗa andi politique kam woni sifri politique a wawa dañde l'unanimité a waɗat tan ko poɗɗa ko wadde mbaɗa quitter avec ta conscience Benno Bokk Yakar kam natti wodde ni hande Benno Bokk Yakar wodani Benno Bokk Yakar ke tesi ɓooyi sabu kamɓe fof hande ɓen dialogue ma hen goto hedda kamɓe fof ɓen toon Aissata Tall Sall woni mbiya hani on goto presque woni mbiya hani heddiɓe fof jeehi mais ɗum mbeɗa sikki ayi parti wonɗo tolnoto e ko tubakoɓe mbiyata ko woto ƴettu nebam mbaɗa e safara neɗɗo fof en jogui liberté hoore mum en tout cas minen de wonduɓe Ablaye Daouda ko mbirmami nani minen mbaɗi d' accord pour yo yaha heddi noon minen ganduno aussi so yeyata o noddi parti so wonti noon parti o hande eɗen jiiɗi vraiment hande wadde suude gona neɗɗo goto ɓeyɗen jaggodirde won critique aji fof ko ndenden ɗumen par ce que en waɗa pousse neɗɗo hawa révolté waɗa même ko yiiɗa wadde te ɗum wayata ko ailleurs parti o wonata parti o ayoto donc mbi yimɓe il faut que jaara jaam par ce que Ablaye c'est un responsable c'est un grand commis de l'état un cadre mbi sikki so yiiɗi yaade o watta ganwuji pour wiide e pour namnade pour wiide mbeɗen yaha non so yiiɗi yaade tan o yahata Macky Sall nde Ablaye waɗi tampinde ɗum yiiɗi alwona yeehi waɗi créé parti mum itti lawol muye Allah rokki ɗum ko rokki ɗum ko hande Allah waɗi Macky Sall nattiɗo wonde yeehi waɗi organisé des élections libres et transparentes gagninoɗo gagnima ɓe mbaɗi passation de service o yeehi o gayni hande APR mbi sikki foti darade ƴetto son bâton de pèlerin pour rendinde tous les cadres tous les militants et des militantes hande parto fonno ɓurde darade hande pour la reconquête du pouvoir politique woni hen gueɗe ɗiɗi ɗaɓɓidde laamu la conquête du pouvoir et la conservation du pouvoir ɗaɓɓidde laamu e sa heeɓi jagga hen ha tiiɗ calɗa ɓoccirma maintenant min jaggui ɓoccitima ɓe sikki heddi joni ɗaɓɓitoyde woni la reconquête noon on ko namdi ha ne heewi haalaji won haalaji woto nanne hen Ablaye libre so yiiɗi yaade yaha saabu hay goto addanɓe APR kanko addi hoore makko APR
c'était le seul cadre aussi nde APR wuli nde c'était le seul cadre ɓe gandanɗa hoto baɗɗo rejoindre Macky Sall nde hay goto suusande wadde on ko joom APR mi sitan noon neɗɗo jeeyi mum c'est comme maha R+4 finance wako mbaɗa rasé ha laaɓa Ablaye watta ɗum ɗon heddi noon mbiɗa kam tawi o heddoto walla ɗum Allah andi ko Allah andi par ce que politique kono mbirten enen fulɓe politique hortaka jibinat tan politique hunde fof no wawi wonde mais pour l'instant min de mbiɗa ɓattima mo nenani o wi ko jahowo te en général kala kon waɗa minen ɗum yewtide amen sabu ndo notoyte nde o noddi aminen fof min jooɗi goto fof et puis c'est un grand démocrate on jogui kadi yettere Allah une force d'écoute on heeɗo tout yimɓe fof heɗota hay tungel porgel ni somba haala sa posima saɗa haala o heɗete go fof rokki point de vue mum te à l'unanimité minen arnoɓe fof min mbi ko yo yah donc mbe sikki o yaran aussi pour bonnude comme monsieur Mohamed Ndim dans la liste no wirini en wawi wat ouverture par rapport e présence makko o par ce que fon gandi proximité hakkude président no wiyete Abdoulaye Daouda Diallo e Macky Sall eɓe meeɗa wadde keɓe nandirani meeɗa wadde keɓe pamdirani je ne peux pas garantir pour wiide o haalde Macky Sall ndo yahata nde mi anda tout ce que je sais Ablaye meeɗa wadde hunde a humpin Macky Sall ɗum kam hunde gandimi wadde ya taw jahgol makko ngol en waɗ ouverture hakkude APR et le parti au pouvoir hakkude l'opposition et le parti au pouvoir o haali même les guerruji ɓurɗo mawnude aduna pour mbawro il faut que joddo e table goto jewtide table négociation par ce que et puis mbe sikki aussi même watɓe organiser dialogue o saltonoɓe dialogue o hande kañumen mbatti noddude dialogue hay kañumen c'est dans leur intérêt que leydi ndi deeƴa par ce que leydi ndi deeƴani moƴƴani mabɓe ɓe dañta résultat eɗen fof en gandi kewi eɗen gandi kewi enen fof eɗen gandi hande kewe leydi ndi donc mbe sikki tan wadde aggravé situation leydi ndi hande en jeeya e tellinde koye mabɓe haala heɓa less attention yataw noon dialogue o wona punti yataw wona punti en tout cas tawi wona punti tawi ko gonga ma waɓ permettre eɓe jiitodira yimɓeɓe joomen ganden ɓe ballaɓe ndeydi wayde avancé so yi noon aɗa erdi leydi mbe sikki jiɗɗa ko leydi ndi yo ɓamta so wonti aɗa erdini ganduɗa ko alna ɗum gandal alna ɗum coppal tawi jiɗɗa ko fewnude anduɓe tigui rigui leydi ndi dañde mumen jaam kolluma bolol ndewa hen mbaɗa réussir jangge jaam tawi kay a yiɗa tan wadde mandat goto joɗɗa kono noon kay ko yettere Allah kam hande leydi ndin sohli dialogue taw dialogue sincère taw wona punti belma leydi ndi waɗa décollé ɗum fof jiɗ ɗum saabu hande Sénégal gonɗen ke laan enen fof joɗɗen ke laan Allah kañum lemmina kemi rokkata laamu so Allah wi ɗum ɗo ko ɗum ɗo wonata hay goto ha ɗum hadde wonde wadde ala fof calniɗoɓe koɓe goni ko mais kamɓe ne mbaɗa considéré ɓe dokka yimɓe respect kañumen ko goni ko eɓe mbaɗɗumen considéré sa anda onon mbiyata sa anda sa andi andin mais dans la mesure où mba anda on jeeɓi andinede sa jeeɓi andinede tan a boni fof mba anda te kadi sikkat yimɓe fof kañum ɓuuri andude boni fof mba anda kadi mawni kindi kadi namnade ko anda ko ha anda soɓe mballa ko noon eɓe jahata Allah en seydi soɓe mballa koɓe jahata minen min dewi ministère min dewi 2 fois mbeɗi 5 ans hakkude ministère des finances et du budget et ministre non je parle tan ministère des finances entre ministère du budget 2013 min garti 2019 ministère des finances et du budget taw ministère o watta ministère uji ɗiɗi ministère de l'économie et du plan et ministère des finances et du budget Ablaye tata ministère des finances et du budget donc wonko Ablaye andi gandanɗa hoore hay goto anda wonko Amadou Ba également andi ko hay goto anda te kamɓe fof wonno sifori hande intérêt mabɓen yo yimɓe nandira ko intérêt mabɓen yo leydi ndi waɗa décollé saabu leydi ndi muusi hay dar yahani min mi yi enen ɗo enen fof mata on jii ñande fof on haale
koreji amen goto addi ɗo ma won temedde joyi jawdi guilo heure ma won 2 semaines o yeehi hay jawdi goytiri o yeeyani sa naate jeeri yimɓe fof nen ɗaani wona yimɓe fof nen ngullo c'est la vérité hay kamɓe ɓe ngendi yimɓe fof nen ngoye donc wayini tawi jiɗɗa en tout cas ko fewnude jiɗɗa ko wadde apaisé nandire yimɓe ɓe so wona ɗon ni leydi so wona ɗum leydi fayi ɗum a jarama kalden mi arta e gueɗal gongal yaadu Abdoulaye Daouda e Amadou Ba saha yimɓe ne mbima nguɗo laamu ko laamu inspecteur des impôts et domaine wadde mataw miijoji mabɓe goɗɗodirani ko ɗum saabi ɓeɗo laami hande kala ko wawi wonde ina cohlaɓe janggo saabu humpito walla hendude e meccal ko jaɓoɗa ɗum bon ɓeɗo kam mi wawa peut être mi wawa wiide ɓeɗo kam en gonɗin ɗum ɗon ɓeɗo wonɓe ɗo sikka en gonɗin ɗum ɗon feewi so ɓe gonɗin ɗum wona ni sifa o yahata nani yahata non eɓe gonɗinani ɗum feewi jarama garteɗe APR Benno Bokk Yakar no mbiɗani fuusi talde fo yeehi banggue muɗum so tawi APR hanki gonnoɗo o arti o dartima o waɗama gallol manngol wona galle laɗo garɗo foof ƴaaɓo Abdoulaye Daouda dande mum e nder hen so suɓaka o waɗanaka hokkaka gueɗal beele oɗon mbawi heɗade non so suɓaka so jaɓine minen min calata min jaɓata aɗa andi même haalanoɗa affaire wotere en 2000 janvier 2010 minen goni siège APR en face cimetière Saint-Lazare en face aɗa andi permanence o ɗon wonno Saint-Lazare de Béthanie y avait minen kewno noon Mamoudou Saleh en Moustapha Cissé Lo en Eline Badar Cissé en yalla ɗum yafa ɗum et d'autres responsables président Macky Sall woni dow jikki wi enen nde ɗum wirumi hay saret tanen ngala pour nawde yimɓe hay saret tanen ngala Ablaye Badji min jalti kam ɗoftan sefa o min jetti min neto ɓooyi toon après noddi o soodani APR pick-up goto à l'époque nden en yaari million ngaji sappo e jeetati 18 millions koɓɓet min gari ɗon oto makko o jole oto makko min jolima e on oto min gari noddi waji oyi oto min rokkimo donc won Ablaye aɗa nami mam c'était le seul cadre ganduɗa qui a répondu notiɗo eranga président Macky Sall ndeen guila suuɗo yaha waɗa min voilà jamma min wono trésorier départemental de Podor à l'époque somo yaha min ɗo tatat fof ndo soodi nde to ari kam fof ɗum jalti président Macky Sall yiili hoore wi Abdoulaye a jarama rutti département Podor d'accord won commune aji kewɗi gañɗen premier tour mais deuxième tour o en gañima ha laaɓi guil nden faade hannde ala élection présidentielle ɓe Ablaye ƴettani P département men ƴettani P woni département de Podor département amen an ka journaliste département amen minen ƴettani P a yalti hen ka journaliste ala hen an département amen e département amen Mouhamed ƴettani P ha tan pour raɓɓikindade élection battidiɗo 2019 so wonani minen APR gagnta wonani département Podor APR gagnta on a reversé 100 et quelques voix de réserve de réserve on est le premier département qu'est-ce qui se passe après mais ndo waɗi nde remaniement o wadde Ablaye ministère des finances et du budget o waɗi éliminé beaucoup de ministres ndo noddirde nde yimɓeɓe Ablaye en tant que premier mi ganduɗa hoorema département mum en tant que coordinateur départemental Podor woni premier P département ɓe rokki 100 voix de réserve au parti Benno Bokk Yakar ha waw dañde 58% nden mus noon alors pour dire no Ablaye ne se décourage pas no suɓutede premier ministre aɗa andi ullul noddi ɗum tan ullul rewo noddi rewandu jafɗon konngol ngol mais pourquoi il n'a pas été choisi ƴettaɓe ko fiyaɓe bureau ji men de vote fiyaɓe département mumen fiyaɓe commune aji men kañumen ƴetta kanko en tant que premier ganduɗa département rokki 100 voix de réserve au Benno Bokk Yakar ha wawi wonde dañƴen 58%.
jomum ƴettaka waɗ ƴetta waɗ passe wiyan haydara n'a rien dit. Le premier encore cadre baɗɗo rejoindre APR, le choix du PM aussi o ƴetta kadi goɗɗo ƴetta. Je ne suis pas contre Amadou Ba, opposition minen fof ko men gotum. Hay goto fiita hay goto wetta kaaj hay goto mais gonga yimɓe tan yimɓe kalata. Amadou Ba ari parti o ko 2016 minen go ministère de l'intérieur 2016 aɗa nden muusi mais ɗum fof Ablaye wiyani haydara ha heeɓi ɗo makki noon ko gonga ala ko waɗnani Ablaye Daoud gonga Ablaye meeɗa somde guil makki laami mais ko liggey makko e golle makko e sérieux makko e compétence makko rokkimi ko jogui ko wona tahal noon ko gandal. jafra kal mbeɗa ala wiyoɓe baba hadema arde ko waali ko mbeɗa ala wiyoɓe won waɓeno Ablaye ni ligganiɓe APR ko heewi mbaɗi jawdi mbaɗi doole mumen mbaɗi kono Ablaye ko dañi ko weeɓani a wi duuɓi sappo e ɗiɗi galeñen o naati wonde ministre délégué cikkumi budget e premier laamu ha ko gas ko fof mo hen est ce que ala wiyoɓe noon. eyyi mais sa wi noon tan sa wiyoɓe noon wasta nelaɗo daña ko ne wawa ɗum dañde wa wiyoɓe noon kono wiyoɓe noon tawata ganda historique APR tan saabu kamɓe ɗi tan gonno minen min gonde Macky Sall mi jaddu mum tourné ji ha heewi mais min e Ablaye min lelo e Sall Macky lelo nder nden e wayan hon ni joni. Donc pour wiide tan wasta wiyoɓe noon te aussi Macky Sall aussi jagganimo jungo tigui hay se mbaddi duuɓi temedere no wawno finde yamba ɓooyi hen ittampo kono meeɗa ittude hompo ittimbo finance tan nemi ko ministre d'état directeur cabinet o mi ton rokka institution troisième personnalité de l'état ɗum aussi ko dokkal ha hande noon kallannomi ko nan ɗo rewi caɗele foof o waɗani manifeste wiyan haydara o meeɗa tikkude ɗum ɗon jeeya hen wadde respecté Macky Sall par rapport e waɗnimi ko par rapport e mbaddi ko ene ɓoydini ɗum waɗi wonko jombi wadde. wadde hannde mi nani miijo ma jaama Kalidou Kane Goko mo Thiangay mi salminima gongol jim fawade ko haali ko eko haala ko eko jiiɗa ko eko ɗowɗa ko hannde so tawi APR darima woni APR président Macky Sall ala ɗo holmo cikkuɗa poɗɗo ardade ɗo ɗum hannde ha yettina fandade hay soɓe jettaki ɗo ɓe gonno ɗo ɓe paando ɗon. eyyi min ko monsieur Kane haali ko mi hocci hen koɓe mbiyata ko fidélité wonande politique yimɓe no mbiyata ni politique ndimago heewani hen yeede kono ndimago tan foti wadde politique puisque haali ɗo rapport ko gonga hakkude Macky Sall Abdoulaye Daoud e ko way noon mi heeɗinoma interview Harouna Dia en 2015 omo yeehi salminoyde Sankare je crois que Amadou Konté Guijulon Guijulon mo haala rapport de fidélité hakkude mabɓe e Abdoulaye Daoud ene ko way noon wadde ɗum ɗon eɗen mbawi yiide koko hunde ɓoyde politique ene yaada e ndimago cehilagal taɓɓitgal tingal ɗum ko politique surtout sa woni neɗɗo mo ganduɗa aɗa jogui des valeurs ɗi mbatta incarné ko way noon mi haalata bon hakkude no yiri ni hakkude hayso tawi wona wonnoɓe toon to DGID direction générale des impôts et des domaines hakkude ni Basirou wonɗo yiyata min hande so ari e choix yam somi suɓoto oɗo e o hay somi haalani inde min mi suɓoto Ablaye donc wadde ko ɗum teddugal bon mi artagal jimi tan APR caɗele mum foof kam mawɗo Abou ko ɓe leeli sorde sukaɓe ɓe wattorde ɗumen sibo hande eɗen gandi politique namdi ko ɗum ƴiƴam kesam namdi ko sukaɓe hande ɓe ganduɗa ko sasɓe hande sa ƴeewi APR ko ɓuuri ko wawde haalde ko ɓurɓe wawde hande darade ko kañumen ciftinde yimɓeɓe gande APR nanɗo ha joni wuuri ma yani ko waɓe no Pape Malick Ndour en ko sukaɓe hayso tawi mbaɗino servir tottanoma de direction e ko way noon sa ƴeewi hande monsieur Kalidou ne andi hande département de Podor ne waɗi sukaɓe ɓe ganduɗa ko dilloɓe e landa APR ko sukaɓe mantidiɓe
au niveau national ne potno tottede des directions walla en mbawno tottede hunde nde ganduɗa ene mbawno ɓeydude la masse mi salmini notre sœur ko wayno Binta Sada Awen e woɗɓe ko ganduɗa hande ko noon kadi e donc APR sukaɓe ɓe mbawno potno wattorde ɗumen ɗum ene jeeya ko ganduɗa hande ene ko ɗum giyal ngal ganduɗa ne yiwi APR hayso tawi ko no yiru ni hande oɗo saaha bon min kam mi yiyani kuccam APR no fewi to banggue cuɓogol yimɓe fof en bon ko Sidiki Kaba mo mbi lomti ɗon kono hande ɗum waɗani impact potnoɗo wonde o waɗano ala bon so tawi tan ko haalde gonga ala lamɗam e ko way noon kadi yimɓeɓe hen sahaji il faut que ɓe mbaɗa conjugué ɓe ɗum puisque en 2024 nde Macky Sall waɗi choisir Amadou Ba Abdoulaye Daouda waɗi décliné kañum yidde mum kañumne ko wadde présenté ɗum addino caɗele no fewi au sein de l'APR ko nde apaisement o nde yimɓe dañi ouf de soulagement wonande yadduɓe e APR ko nde o waɗi conférence de presse o wi wonande o haaldide e Macky Sall ɓe jewtidi ɓe nandiri omo jokki dusde APR en jii impact muɗum waɗi to banggue wonande lande APR wadde politique hande oɗo saaha mo gonɗen mi yani de yo Abdoulaye yahan hoore mum nde tawno sa tawi yimɓe ne gondi tan ne jaada an poɗɗa tan ko wadde keke ɓeyde ɗumen kono noon ko politique kaleten politique kadi wonɗo heɓata beele neɗɗo o a fota sosande hoore ma lawol mi yani Abdoulaye yo sos lawol kana hande oɗo saaha tan heddade e APR yiide ne ɗofto Macky Sall e circonstance uji gonaɗi hande ɗi min de kam eɗum tundi hakkillam mum no fewi mawɗo Abou a suwa haalande mi ndim holmo cikkuɗa wawi ɗowde hande APR APR artaɗo wonno ɗo saabu goho ɓe meeɗi laamu so tawi juuɓe ɓillima e peɗeli ma a meeɗi a gayni a yiɗa wattude lamɗam ɓoccitimama ɓe ko peeje batteɗe haaɓe keɓta laamu so tawi ko APR hol poɗɗo ɗowde ardo koyngal konu ha kesam hesa magal sukaɓe mbiɗa ɓe mbawa nadde hen on kala ko gonga ndiɗo leydi mo duuɓi capanɗe jeetati wonta laamade ndi sukaɓe tan ha laama toon yontaji mabɓe parti goto wonta laamade hayso Abdoulaye e goɗɗo fof perɗo lawol mum il faut jilluɗa yimɓe woɓɓe gueɗal keddigal ngal jooɗade ha laamu tawma galle ma e teddugal woddata koko iwi wadde so tawi ko parti ɗo wurtude holno cikkuɗen wawata wurtude ha heeɓa en jii e Sifio Lamine Gueye Senghor nden waɗi caɗele Senghor waɗi ko BDS Bloc démocratique sénégalais ha ɓoy waɗi IPS Union progressiste ha waɗi PS sosi laamu mum nde wawi yaade wadde ko ɗon namdimami a haali joni Sidiki Kaba wiyanama Amadou Mame Diop wiyanama goɗɗo kono hande jogade koyngal kono hande APR tan daña gueɗal muɗum ko ɗum woni so tawi dañaka ne wawi boɗɗo wonde o salba lawol waɗoya parti muɗum mais mawɗa Abou mi kalmi ko yiyandam tan noon kalmi ko yiyandam e yiide koko ɓenni ko wonande nomi mbiyatni les périphéties yiide koko ɓenni ko si bo aɗa mi yimo joni en 2024 nde candidat waɗa choisir Benno Bokk Yakar hewɓe hen dogi mais hewɓe hen mbaɗi soutenir candidature à Abdoulaye Daouda ƴeewen to banggue diwnuji ɗi aussi ko oɗo min ƴetti minen ala minen ko oga min ƴettata donc ɗum aussi écho oɗon ene waɗa ɗum waɗi mbimi mi haalani en tant que peut être kalmi tan ko yiyandam mo ganduɗa sortinomo dille kewi arti weltare waɗi puisque hande en jii bon wadde choisir Sidiki Kaba e sa ƴeewi hande wonɓe ɗon ɓe ganduɗa ko kañumen gardi APR ko cadre uji tan ɓe ganduɗa que surtout ko yaruɓe to banggue ñawoje ne ko way noon kamɓe toɗɗaɓe no mbiruɗa ni politique hande moƴƴi ko neɗɗo mo ganduɗa surtout ko lamɗam ɗam ça joue mais taro ɗum sukaɓe ɓe ganduɗa ko keele ɓe ganduɗa hande hayso tawi an mawɗo gonga laamu hande Sénégal mawɗo tan yiidema yahan hoore ma ala soit que jogoɗa sukaɓe ɓe ganduɗa kañum kaɓete gadda tottuma mais ɗum woni ko jiiɗen e nguɗo laamu Bassirou Diomaye ko sukaɓe ƴetti laamu totti ɗum Abdoulaye Daouda hande en taari ɗum sukaɓe ɓe ganduɗa hande mi kalmi tan ko yiyandam ko waɗɓe fayida waɓe no Abdou Mbow hande a wawa haalde to banggue APR haalani haala Abdou Mbow e woɗɓe je crois que Abdoulaye Daouda il est bien placé so tawi peut-être tottunomo donone wawno change ude
to banggue éco to banggue animation politique to banggue aussi wadde massifier éco way non voilà donc heddi ko non dum don ko échéance uji garoji neddo waaw dum liggade to banggue base to banggue ha yetto e won niveau kono hande do mo gonde c'est vrai que APR won totado yo artu dum kono so al batinani voilà ajam Kalidou laamu on kebdum cadele wonno ko jungo Abdoulaye Wade Allah hokkuno dum doole hokki dum ngalu jogi doole mawde président Macky Sall darande mum e jingol mon fo wadi hen diwal mum ha laamu ay duubi sappo e didi Macky Sall e yimbe mudum laamu occitima hol peeje hande de cikkuda don bayi wadde ngam hebde laamu go e haalinane département Podor cadele gonnodo hen e ko nandi hen hol peeje hande cikkuda an Abdoulaye mo gonda batti don bo e mbawdon wadde ha ko perdon département ko kepton dum kono kadi hol peeje battede ha laamu go atte modon jaram e dum non ko question ganduda hoorema bade difficile à répondre en tant que politique en tant que politicien et même hal hen tan c'est bien sûr satat no fi ko waddum APR ko parti mo ganduda hoorema gel sosa wadak structuré makki tan won do goto tawi non ala wodayn ala cuk tawi dum wadna perto watan wonni alendi mawbe mbiyata ko fijirde jinneji yo capan tata jol sappo e nay pop manda dum hebti APR hande ko yimbe jaadani à 100%. Hayde président Macky Sall wonde do won hen be gongdan te feñi won hen meda gonde président tan par intérêt kon gongdan yentu tan e ko Mohamed Ndim haali ko politique en wadi ndimago pour minen politique fi tan ko pewden leydi men pewden kodki men mais won be ndimdan hen won rimdum hen waben Abdoulaye Daoud Diallo wana parce que minen gondi c'est la vérité peut-être wonno wayanno hes comme haalani dum mi halta parce que min dimagam rokanum aussi halde neddo ko ala e mum baddum dejjat kon Abdoulaye e rimdi comme no wirni rimdi fe so rimdan tan o certain makki boy ay min bed hedo ay ciolo neddo burdi famdinede e dental kon min ben ketto andi mbiyat e mbi o de nyammini tournani c'est très important o nyammini kono tournani won nyamminobe ha kara ko tourno ma ko nyammin ma ko dum ko haal woni don mi yeni hande ender APR ko Macky Sall ko hori ko wadde rendinde ko Macky Sall même kanyum peut-être min je me dis on yidno hare e nder parti o ko nedde jidno hare e nder parti o an ya erde parti yimbe de suka ma dide walla ngona jom galle bib ma dide kabo a sernata a tan kabo ça veut dire que wala haringe onon ma an Thierno Abou ministre onon Mohamed ministre ngonon même département odon kab jamme nyalam o mo jeew mon o sernata ça veut dire que en wilim kapton ko voilà meden ar dum en jeya non wana dum libe amen wana dum mam sa non libe amen ko mam haalen wana dum non dum ala hen wadde Macky kanyum il était à l'aise on weltono so yimben kap min ko non jirim dum on weltono parce que kala région mi jida kala département mi jida okuma alingu e Samba Joben ka Abdoulaye Daoud e goddo rewani indi makko goddo on jin way e Malik Salane e ha wen leyti te an wadma min so noddi mo Jod Abou Mohamed Jod son mbawre no fami riwat mon nuru mbi ton hay goto mon diputa mais arato haalan ma goddum o e aro haalan dum goddum dum non ko hori réglude kanko walla ko réglani gil kaaje kecci wana joni yurdo kos yimbe dagla dum mi yeen hande bawde yaade APR ha régle yimbe mi yeen e kono Kalidou Diafra miida o haalda o notay be o haalde mumen bisma salanta dumen so APR dañi hande noddo dumen haalana dumen
no mbiɗa ni gardiɗo min suɓi on mi ɗum halɗo min suɓi on hokki on accan ka yiyata ko mahano e koye men par ce que mawɗo erdiɗo gallo jaɓam ɗum woode gallo wona joni ɗum wodata tande yinde wona ɗo wodata ayi tole affaire fo Mohamed haali joni haal mbaɗ ko fayida sukaɓe en poti roquede de responsabilité ɓay hande Sénégal tolnima wona gandal leminatma wona wonde sage leminatma wona wonde républicain leminatma tan garsa c'est fini, ça c'est terminé gasi opposition salon c'est terminé a wayat tan waɗi ɓe mbayni mbaɗini hakke ɓe laam noon tan kontinira tente noon tan kontinira wonta sans suite te aussi no mawɗo kerdiɗo ɓo won Ousmane Sonko ne jangguinirni sukaɓe mum Macky Sall jangguinano sukaɓe men ala capte ala jalto joni en weddo kaji yanapa jaggaɓe e APR cokade keewi te wonko mbeɗi ha wayni leydi wonko mbeɗani yimɓe ha heewi hay pono huɓɓa hen voilà nden un jeune Pastef sa jagui ɗum so jaggama mais police en heño même no waɗa libéré kele duppe waɗe hunde fof c'est à dire ko ɗum on ngol ɗon lawol tan wodi hande joga sukaɓe tiɗɗo là département Podor gon en jogui des jeunes cadres sukaɓe mais koɓe jangguina ko wona haare oɗo noon wonda jangguin sukaɓe men tan ko haɓede e ƴettade e fiide hudde e ittude hormo sernaɓe e n'importe ɗum jangguin yimɓe ɗum eɓe mbawi ɗum eɓe gandi so wonti premier ministre hoore mum invité assemblée wi opposition on noddi amen e terrain mbomin mbaɗi maîtriser mbomin gandi en premier ministre terrain mbomin gandi ça veut dire que kalimi ko finde mum woni ɗum ɗon mbomin gandi te on est à l'aise sominen kaɓe on est à l'aise APR Macky Sall jangguinani yo kaɓe wadde joni hono keptoton laamu on jangguinaka on mbatta ko non laam il faut qu'il y ait tan no gandanɗa hoorema neɗɗo tiiɗo cuuf cah dari eyyi waɗi jangguino suwa mum ɗum waɗa face à face e ɓeeɗo ay ɓeeɗo yimɓe cikkata ko ɓeeɗo wonani ha ittat ɗumen de wona wonde suu tan wulluwaɗ wone président walla wone panel aji en haala wona ɗum ittaɓe de ay ke addiɓe koye laamu 10 ans opposition leydi ndi koko wuɗi jaɓe les safara te aussi e bonande mbaɗi nde ça veut dire mbiyata joni Sénégal laaɓi jittan ko bonnowo a bonat bonnowo gona bonɗe needi noppi moon gona kaalo ko yimɓe ki sernaɓe gañi gona kaalo yimɓe jiiɗa laamoɗa mais ƴetta deftere ma jangga walla aɗa qisso walla ɗum laminani joni Sénégal il faut gona tan ɗum ɓemgal juutugal a faami ceerno haali goo mbiya ɗum ujunere kala kalɗo mbiya ɗum wona gonga darɗa télé ala ka ɗum tan laminata ɗum Sénégal laaɓi so wonti hande jafɗa Abou so wonti hande ɓel ɗum no moƴƴe leydi moƴƴani ɗum waɗi leydi yahay tawi hande Abou Sénégal hande c'était ko wiyete la phare de la démocratie africaine walla même dans le monde hande hay goto suusa haalde hay goto suusa ɗikkude mi yiyani un volontaire tan jeltuɗo sa haali mballoyta kaso heɓe hen suusa haal non min suusa bon lamɗo mais cuusa bon yimɓe cuusa bone yimɓe cuusa bon aɗa andi nous on a eu la chance min mbaɗi ko duuɓi tati e feccere min keɓi laamu duuɓi tati e feccere campagne men opposition araɓe aussi kala garɗo ma won heeɓi makken yerliti o walli Fuutankoɓe o walli leydi ndi fof o walli yimɓe en kaal won wiyoɓe Macky ala ko waɗi Fouta mais ƴeew le désenclavement de l'île à Morphil minen goni infrastructure 329 milliards waɗi hen pour wat désenclaver l'île à Morphil holko waɗinan Fuutankoɓe mais ñanden no élection yinde département Podor yimɓe cuusa même haalde ko Macky waɗi ko mais pourtant nde jaaɗen nde élection yimɓe gortina ɗum a waɗi yewtimɓe jejjiti ko mbaɗɗa ko c'est pas leur problème kanko eɓe codanata ko ari yiyata ko hande un jeune de 18 ans par exemple hande un jeune de 18 ans en 2012 hon foti duuɓi joguino 6 ans on hande so wi ɗum
il amor fil fewndam taliji mbaɗam andata ni anda keɓi andani ki wiyata ɗum ɗo ko walla wiɓe force walla ko foti waɗede taw anda on wonnoɓe ɗo avant mbawa mbaɗani ɗum te mbawa ɗum wadde donc affaire o ko change wata hay goto sikka hande jogaɗom gandal a faami jogaɗom jawdi wondom neɗɗo nehiɗo newtiɗo ɗum rokkata hande neɗɗo lawol a jarama Kalidou cameraman o guilano ɓe kojomaji ɗi gassi gartam ko namdo gotal tan so tawi ne wawi wonde hayso kojomaji ɗiɗi département Podor ko département Abdoulaye Daouda Diallo wonno département moɗon mbiɗa min yaltini kam en oɗo élection mbiɗa ko makko waɗi ko ɓe gotanani ɗum ɓe gotani landa goɗɗo Abdoulaye ardade APR Abdoulaye ƴettoyde lawol mum haade woppani politique hol peeje ɗe joguiɗon gam heptude département o joɗi moon non département o yahani département hande ko minen jogui Abdoulaye jogui aɗa andi mi holma sifi élection ɓennuɗo aɗa andi département waɗi ko 22 communes voilà 22 maires Abdoulaye gagnima 14 communes donc sur les 22 maires Abdoulaye gagni 14 a faami kadi wonko tirano ko heewi hen tirtamte koko tirtete Pastef gagni commune aji ɗiɗi gagni Podor gagni Ñandane Amadou Ba nouvelle dynamique gagni 6 communes won 8 14 Abdoulaye donc tawi ko maire uji hande wonno eɗen Abdoulaye 14 maire Amadou Ba dañi 6 maire Pastef dañi 2 maire wadde tawi hande ko élection wonno hande élection maire uji Abdoulaye gagnto e kono yimɓe woɗɓe commune aji ɗi jeegom ɗi ɓuuri hewde yimɓe eyyi ɓuuri hewde yimɓe ko nombre no wiyete taux de participation waɗi faible partout noon e Sénégal wona enen tan partout donc département o ha hande ko Abdoulaye woni coordinateur départemental Podor ha jangga ha ɓawa jangga ha ɗo e lebbi ɗiɗi non yo yimɓe dutto élection joni ƴeew mawɗa bo mbat o wattoro hen négligence mabɓe kadi waɗi ɓe piya toon yeeɓa jimmi wiide ko laamu ha heeɓe jungo neɗɗo ɓoccito mbimi joni ko so tawi on Allah waɗi arte mon hanke ma on belsinta ko ha ɓoccito Allah wonta ɓoccitade wona mbiɗon gumti andi kin nafata wonta ɓoccitade andi wonta ɓoccitade ɗon kalli a jarama baba mata ko gandi gonɗen koye waynade guilnade kojumaji ɗi gassi weltade no fewi weltanade musidɗo o titonde yewta nde ko dialogue o kalɗigal gendi to banggue dawgol waɗi watti temps temps Senghor nde andi wonno wayata Abdoulaye dañi sappo e jeetati député acci laamu Abdou Diouf noddu ɓe naati kaldigal hol konngol ma cakkito hande faade e ngoɗo bisma ngo e notogol Abdoulaye Daouda Diallo e yoga e tarde eɓe note ɓe kala eyyi mawɗo Abou yewtere nde ko hunde wonde fayida no mbiruɗa ni Sénégal ko ɗum exception enen ala ɗo heewi yiyede quand même leydi wandi no Sénégal oɗo dialogue hande Mali ne yinno wadde ɗum Burkina Faso ne yinno wadde ɗum jimi wadde ko en général dans les pays alliance des états du Sahel Sénégal tan ɗum heewi yiyede ko wayni ko ɗum exception Sénégal noon ko ɗum vitrine wonno e aduna kala to banggue wonande ko woni ɗo ko ɗo tan woni ko heddi ko noon ana moƴƴi jewte ɗe kono ana foti sinede dialogue ɓooyi wadde Sénégal mawɓe men mbiyata hitande bonde en 70 waɗino sécheresse wodino ko waɗuno en 68 waɗino dialogue code électoral consensuel mo Kéba Mbaye addino haala kono ɗum ɗo foof ko jewte waɗi haɗum yewtida siina ɗum kadi yimɓe mbaɗi avancé wadde ne moƴƴi so tawi no mawɗo Kalidou yini dialogue aji ɗi horo won tan funti so tawi ka yi ka wendu so ayi ka wendu so hori yo tawe ɗon kam ko ganduɗa ɗum ko ɗum mantode ko wendu wonno ɗo tigui tigui nde ɓe gari ɓe mbaɗi ko yiyete ko assise de la justice kono ala kuccam kam ɗam puɗɗi wadde ko ummi on dialogue wadde ɗen ñaagui oɗo dialogue national kala ko tonga hen yo ɗum taɓitede siine ande ɓeeɗo koɓe noddi ko gonga e mabɓe beele ɗum kadi wona ɓamtare leydi Sénégal mawɗo Abou yettude omo ganduɗa ko monsieur le maire omo ganduɗa ko Kalidou Kane yettude kadi salminde baɗo no Saydou Wowo Sow calminimo au passage baɗno docteur omo ganduɗa ko Kébé
de Kaskas kanko ne docteur Kebe Ndiaye Djigo en Binta Sada aw en Sada gay mawdi jaanaɗo ne gayno yettude e jaanaɗo no feewi e yidde yewtidede jaama ko ngol ma cakkitol kalim bon kongolam sakkitigol no Mouhamed Ndim wiirni tan dialogue kañum wawi ittude leydi caɗele et surtout mbandi tension politique aji en wayno leydi opposition wodat ko acci ko laamiɓe aussi hande woda ko gacci e trouve eɓe dañi consensus leydi ndi wawa décollé tawi tan kam wona punti ko gonga e mabɓe kono noon min kam sikkani soko Allah sikkani ko gonga e mabɓe sabu pulaar wi barmi jogorɗo welde soko fasi urat ne puɗɗori ni ene jirmi ni mi yahande mais je suis à la télé kadi eɗen keɗo des informations ko ɗum dogdo huɓere ma win kalide haalnin kam ɗum ɗo walla ma wi Mouhamed haalin ɗum ko dogdo huɓere wona gongo kono noon yaade nden moƴƴi tawtiriɗa haale keɗoɗa taw jogi kaɗa haal kaala sala kaɗa haal tonga ko nandira ko so goɗɗum waɗama la an kam a waɗi ko poɗɗa ko wadde te sa darima waɗi dénoncé ala bawɗe nude par ce que a yii kono ɓeeɗo gonɗinɗem tan e mbi Allah ko laamɗo goto Allah ko laamɗo ɗum de kam ala probléme kono goɗɗum kala keɓe mbawi wadde kala keɓe mbawi haalde min kaalide kande somi yiyanmi goƴnene a jarama yiɓenkoɓe Ayaw Pinde TV yewta men koɗo galle jaɓɓi ñalawma hannde o ko Kalidou Kane en jetti dendagal bandiraɓe foof en jetti Diallo Mamadou Dembo to Luanda Angola o yettama jetto jiiɗo fuɗɗima laaɗo haaɗi e joom garan Abou Boubou Kanko Sow yettama no feewi wondude Konno Sow e Adama Dedde Diallo en e woɗɓe waɓe noon wonno ɗo e plateau o ko Mouhamed Ndim heeɗen banggue nano Kalidou Kane Djiby Dieng e omo ganduɗa ko Mayna Diaw kamɓe pilmanno mo wontata yewtande ko Ali Fall ko ɗo katten ha lawol ngol e jewte goɗɗe so jeeɗo ñaawi